Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe jamwali e mon kala pulloɗo woni o latoɗo mi segi dores magi ziar ñeb wala bandiraɓe ko yettere Allah bandiraɓe fulɓe on ji oɗo wattu manam e femi ko ga Sénégal ɓe mbita ɗum ɓe ngari leydi men to ɓe ƴeewi hono économie men leydi o yarata ni mbawten yide mois de juin jawtuɗo wanno hitande ko ɓe gartuno ɗon taw son excellence no ɗon monsieur Macky Sall ɓe mbiyo vraiment leydi men ndi manam no yarata ni ino moƴƴi ino waɗi fayida to côté économie donc ɓe garti hikka ɓe mbiyo économie o no yarata ni moƴƴani te to yeeso ma en dañ caɗele molanaɗe kamɓe ko ɗum ɓe jii te onon gandi soppulardo woni mbo jangani finani famani hayso o daari e vidéo ji am toujours mboɗo yiya on noon to leydi men ndi fayi to fam moƴƴani ɗum ɗo mi haalti ɗum donc ko fitan arde on siwtinirde holko soppulo ardo haalano depuis nden mi on mi jokkirano monsieur Macky Sall sababude kombo pullo komi andu fi leydi waɗa développé ko oɗo bilan son excellence waɗi o kono on tan woni leydi ko jokkata mbaɗa développé so wona ɗum ko ndiga bandiraɓe on ji mine yiya on ayi ko ɓe taranto ko wodi ko ɓe tartone taw ɓe memi ɗum onon gandi TikTok ɗo toujours ko affaire haalaji tan daranade leñol wana huɓɓa live mum ino haala na ɗum daranade leñol wodi ɓe jaltani mbaɗa noon bandiraɓe ko ɓe taranto ko taw ɓe memi ɗum ma ɓe pam fulɓe Sénégal bandiraɓe ta ɓe mbaɗi ɗum ma ɓe pam holi ɓen wonɓe fulɓe Sénégal ma ɓe pam ɗum te mboɗo ñaagi Allah taw ɓe memani ɗum yo Allah surre ji Mimi Touré wodi no programme bo mi ƴewno ɗo télé quattro waji goɗɗo ari ɗon ɓe lamdimbo te gusta la politica eres izquierda o derecha bo yo no kita sabe lo que no me gusta de la política los políticos cada X tiempo oyi manam waɗoɓe politique ɓe cada saha koni wayna comme oyo cada X tiempo es como los pañales cada X tiempo hay que cambiarle si no apesta yo kanko ɗum addi o yiɗa politique manam namba haaliri haala kani welani donc bandiraɓe mi hande hayso Macky Sall arti mi tawta mi wondata e mum mi jaggi monsieur Amadou Ba ko Amadou Ba tan ko mbo yiɗi yiide manam politicien ji ɗi manam so yahi ya ɓooyi ma change wara jokku gotora hala ko mbo haali ka welani mais nakko gonga min hande mi yi ko Amadou Ba donc Amadou Ba tan Mimi Touré manam haalaji makko so on ƴewtinima haalaji makko manam boy waɗa menaçal tawa ɓe memi Amadou Ba on pamat Amadou Ba wona guinenajo ma on pam ɗum inchallahu rabbi tawa menak mi junnata haala jehen tan ha yeeso lawol ko mbiyam mi on ko rek jehen tan ha yeeso lawol watta e ɓaawo hay goto enen fof ma en ji holto leydi men ndi fayi
ɗum ɗon ala jagol e ceerno walla jogade gandal non non min da Allah faabi Espagne ɗo min mboɗo waɗa participe ji min mina waɗi intégré kala ballal ngal ɓe noddi mi yaha mi tawe activité ji maɓɓe mi yaha mi tawe mi waɗi participe mboɗo waɗa participe politique maɓɓe donc mboɗo waɗa courseji mboɗo yewtida yimɓe maɓɓe mboɗo andi hoko on politique ɗum addi ngam mbimi on ala komi natata e dow tawa komi famani kala ko jiiɗo mboɗo waɗa rek gandon mboɗo jogi hen gandal hay soko seeɗa donc vraiment yo Allah sur en mais caɗele ino ngara ha heewi noon e leydi men yo Allah sur en noon ɗum noon yo jam ñallu e men hay soko lawol